Baaba en amma yewtam. Min e biro an wondi. E biro an on mi acci ka fulawa. Jooni noon o jombugol, surtout si baay ma maayi. Sa alaa goɗɗum ɗum ara welaaki. Faalnooma jombugol ɓuri duuɓi 5 tawi faalaa jombude. Kono mo e mum on heɓaaki taw tigi tigi o. Faa ɗo sa alaa goɗɗum ara piiji ɗi no metti fii seeɗa. Jombaal taw. Ko juste nanta on ma annda, parce que surtout ko mi haalata on nan. Nde ɗa gollida e goɗɗo, ɗa duwa mo anndude. E min kadi, je suis là, en ko faaloɗaa o lanndona, na problème. Awa, awa, ella ala. Courage, hiɗa wakkili. Awa. Hiɗa wakkili, mi ɓeydante tun courage. Kono mi yii mi tikiri wakkilaare ma nde. No wakkilorɗaa ni, a faɗataa. Min kadi ɗo fayda. E, gabe Allah hollindire. Ɓayna en no weltani o moƴƴa. O walliti la moƴƴa moƴƴa, hari kara mi heɓirta recette. Ko mi wallina. Ko ɓuri ko wonde mi ƴetta e numotor am, mi yalta mi golla, haa mi arata si mi loowi carburant. Mi wallini recette, wonde ara e 10 000 mi hettora. Taxi moto on jooni lagine ɗo ko dépense tun on tigi woni heɓude ɗum. Kono hay ɗum fayda timmata. Kono ɗo, kaɓe Allah hollindiri en jooni. Tino heɓude cew koye seeɗa seeɗa. Ni la weltani o moƴƴa moƴƴa ɓayna e fen. Ko anndi ɓuri weltanaade. Min sa yi ɗo ɗen, office mi watta ɗum, na waawi ƴettude oto an on mi yalta mi jenda. Mais ko mi noddirnoma ko ya traitanan programme uji seeɗa hoy, seeɗa hoy, tuso koy. Mais ni, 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 ni hay jannde. Ay ɗo ni, ni mi yaltata ko mi weeti ɓe mbi miɗo jooɗi miɗo ndaara télé. C'est que problème ji anni ka yaas fof ko ɗarandude ko mi programme ji anni. Donc ko ɓe mi weltanoma, min ko min weltantoma. Oto kadi na waawi. Ɗo en cas sa yo besoin ni quelque chose ko ɗo taw oto kadi la waawi. Ah bon? Mi ekkitino oto. Mais c'est bien. Mi la waawi doginde hay camion. Ko mi heɓa tun place kam doginde. Ko metti ha mon. Eyi, wala faala ma haalande goɗɗum. Hanka ñande o ɗa mari nouvelle. Miɗo faala ye yewtu. Awa. Problème ala. Aïcha, ɗannditi o e taxi motojo? Taxi motojo am. Hamza. O, omo mi noddata min nela. Ah, taxi motojo ma on? Ah. Bon, mi yii mo, mi tawi vraiment ko neɗɗo wakkiliiɗo, e kadi ko neɗɗo nunɗuɗo. Donc, ɓay noon anndi mi waawata waɗde ko mi haalanaani. Ko ɗo min yo mi ar mi yewtama, la faalam ɗo proposande tawi o joom fayda. Iyo, o joom. Haa, bantanko. Bantanko, an ko en gore kono haa jooni ɗo ayti. Annda waawi fottude e goɗɗo, hay neeɓaali. A annda son makko, a annda huunde ko woni e makko. Fottira e goɗɗo ni tun. Inna annda hooli on fii yo on joom. Et puis proposana mo mariage, a ala hakke alde kanko proposani. He, bantanko. Wattangol liila de. Mais Aïcha, so yi atti min ni yo mi propose an on non. C'est parce que miɗo anndi min, mi wonata ɗon. Mi yi soko mo yiɗi lan, mo intéressé an. Lan anndi ko min neeɓi ɗo, suusata lan propose an. Parce que lan ɓuri mo, bon, lan ɓuri mo moyen. A faami ka? C'est que mi lan hoole no sinano ɗum, haray no propose ani no lan neeɓi. Parce que mi yewta e anndi, mi joɗɗinay mo, mi yewta, mi annda ko on ɗum woni e makko, ko ɗum addi, ɗum ɗumano meeɗaani. Juste alaa ko mi waɗata. Mi araali mi haala. Ko ɗum waɗi, min mi arta mi yettola. Bantanko. Na. Si tawi de hara min enen ɗiɗo en fewjude. Si mo yiɗuma, ɓay ɗon ɗo, a annda. Hara na an yaa yiɗu ɓe inne, o yiɗu yiɗuɗo ma, sela welo. Accu kanko si mo yiɗuma, o wowlane fii dewgal. Min proposangol on ɗon fii mariage. Si tawi hara enen ɗiɗo en fewjude, ɗum ɗon ƴetta Allah ɓernde. Mais attends, mi yeetaaki mo taw. 2 ans mi haalano, mi faalama taw o expliquango. Mais ya anndu ɓernde am nden no ƴetti ɗon trop, ɓernde am nden no ƴetti ɗon. Neɗɗo on no woni, c'est que mo woni trop calme, c'est que hay yiɗama nde na marɗo problème. Kala ko mi maapori, kenen taw o aray ɗo, min ya waɗa mbuuɗi ma ɗi retrait, hay o watta ɗum, jonna mo deux fois mbuuɗi am, o jaɓata no tampiri ni. Mi wolne. Mi wolne goɗɗum. Siga ɓen worɓe kadi hiɓe saare nde. Sa yiɓe inna hiɓe ɓutti. Sa yiɓe inna huunde ko ɓe anndi ɓe ala, sa yiɓe inna ko ɓe jofo. Kono hara ɓe anndi no haaju maɓɓe yaarata. A faami? Ɓe faamina hoore maɓɓe hara huunde ko ɓe annda ko ɓe jofooɓe. Haa ɓe naata ka vie privée ji ma. Hannde kadi noon ɓe holla ma hiɓe ɓeeki gite. Min si a jaɓanay. Allah waɗi a wolanaali mo taw. Ndaaru mo taw. Ndaaru mo taw. Sa ndaari mo ɗo quelque temps, hara a anndi somma. Mon ɗo wela arde few, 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 few. Kaka kurɗo. Ka ko kurɗo, kowlirɗo. Ah, ko mon ɗo wela arde few. Ko ɓoori foto. Ye. Oh, merde. Ga no foti kon, laawol ngo woni moƴƴa. Yaawe seeɗa, ndiyan. Ko jel no? Ko jel halduɗen, ko 10 000. Ah, en wowlaali prix de. Ko ino dala mi adde ka quartier ɗo ga. Kono anti no nan ɗo ko 15 000 yoɓinte ka. Honto ko 15 000? Ɓaara o ƴettude ta, accu mo ta waɗu wasa anda grand. Anti ɗan ɗo ko 15 000. Ko 10 000 grand mi wowi arde. Grand ñun non de, accu hakke de, na yawagol ma kono billa fenen non. Anti ɗan ɗo na 10 000. Ko faala e yawondir. Parce que ko 10 000. Ko Carrefour haa ɗo ko 10 000 mi ardi. Na sama yawoni ka parc ji to mi tuma, toon na woɓɓe ñango. Bouchonji. Moi, je m'en fous, ko woɓɓe ñango 20 000 yoɓi. Lando ko Carrefour ko 10 000. Ah, de grand, o way. Faala, jaɓu ɗum ɗo ma acca ɗum. Ah, de grand, dari fi Allah. Ah, de, o way. O, billa ɓen. Ore mbuɗi an ni ngaɓay. Manque respect. Ah, de, ah, de, acci fi Allah. Ngata lan. Ittude gibanne ma. Ka parc ji to haa ɗo yinnaɗo jonna lan 10 000 francs. Hakkunde. Ko mbuɗi ma ka ko mbuɗi am. Na ɗin kono ko golle am. Ko Allah wallan karbiran. Min na kon ɗin noon, ɗan no ɗi ɗaɓɓori. Min no tefino heɓirɗa, ɗa faala ko beere yeyɗa. Min ko golle an, min ma ya yoɓa. Est-ce que an mi foti timtorike ma? Jaɓuɗi. Siɗa. Mi ala jaɓuɗa, ah, de grand, arga, o woyi, o woyi. Acci ɗin, kono waɗi, feta woni. Grand piyela woni waɗa ko ngangu kadi. Haala ne koy, sa memi lan no mi watta ɓuri ɗum. Billa walla grand, an tun min tun hakkunde Allah mi duufete ha ndarano ko. Nano turori hono. Mais min en fotata. Ah, mais min en. Mi accidima e Allah, billahi. Fus mi alanta, mi accidima e Allah. Billa no mi hokkaali. Allah accida e men. Mi hokkaali. Mi an 10 000 ji ɗin si tawi a faala. Mi inni. Mi inni. Addu ɗi ɗo. E Allah giɗo. Mi inni. A ala ɓerɗe. Mi hokkaali ma. Motarjo marɗo ɓe. Mi hokkaali ma. Ɗum ko Allah. Kala men no mari ñaawoore. Mi inni mi hokkaali ma. Yehi fi Allah e moɗa ko. Mi yaali. Mi yaali. Ko hoore ma mi dari. Ah, non, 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 ñaama. Wata mi ñaama, ade, mi ñaama. Ɗa ngaddude ɗum ɗo fof jonna lan 10 000 francs. Ko 10 000 mi arta ɗo. No, an a hulta Allah. Jaɓa ko 10 000. No, frère, a hulta Allah. Allah andi ko mbo wurno wulɗo. An a hulta Allah, an. Allah ma ɗum. Dégage o iwa ɗo fi Allah. An. Dégage. An tuma la ɗo ka ta. Motoru kororo na ɗo e tampere ɗo nda. An ka tanira. Koro fi Allah. Yimɓe ɓe hulta Allah. Yimɓe kawni amo. Yimɓe ɓe hulta hakke. Nannejo. Yo kalima ɗo. Ɗa faala. No noddi lan, no faala e kolja. Hamza. Mi jooɗike mi miijitike. Ha? Mi tawi ka neɗɗo marɗo konngol. Ko a dimo, ko a wakkiliiɗo kadi. No ɓuri wowde. So tawi wonata e ley maaɗa. Miɗo faala ya jomba dewgal sunna e farilla. Na, mi nanaali. Min ni miɗo faala ya jomba so tawi wonata e ley maaɗa. On koytiniraali, min tigi mi jomba. Hamza, mi fayta. Miɗo anndi ko wonaa ya sikku kadi. Ɓay miɗo mari moyen ɓuru ma, si mi wolaniima fii dewgal entre meɗen. Haray ko yo waw was tawi mi laamo ton ma mi watte piiji gono ton. Mi jogorto ma, wono goɗɗo duwa jogoraade muɗum. Ko non wondirten jogoroɗaa lan, wono goɗɗo duwa jogoraade sonnaajo mum on. Ko goonga, piiji bus no weɗi ka aduna ɗo. Miɗo anndi hannde piiji buy no woodi ko weɗi ka aduna ɗo. Hakkil, ɗum no foti, no weli. Jawdi no foti. Kono min hannde ko mi woni ɗo, naa fii si mi alaa ko mi ñaama maa si mi décidii ɗo de. Ko min jeyi ɗo, mi voyage, ko mi yaha ko mi faala hannde ko mi woni ɗo. Mi sonjino non. Ko ɗum si mi iima direct, mi tawi ga neɗɗo wakkiliiɗo, parce que mi feƴƴini piiji buy. Hannde kadi mi heɓi piiji buy. A faamude? Kono hannde no woodi ko mankani lan. Ɗum ko honɗum woni kon ko mankani lan? Ko gorko Gasoowo wonde moodi an, jombo wonande o ga sunna e farilla. Hannde ko ɗum ɗo, ɗum mankani lan.